fa bëgg nag moom mooy li ñuy wax ne ñu def hande min sifondiri nanodiral battugal nanodiri joyi ko fate banggue guittugol nayyi tumbuɗe ɗi toon to caggal leydi adda ɗum ga enen leydi men Sénégal ɗum ma walliten inchallah lewru janvier fayano mum gadden ɗo ko tolni ujunnaji ɗiɗi e temedde joyi naggue e nder ɗum ɗon noon amin ñaago monsieur le ministre o wawa haalande mo leydi Macky Sall beele so tawi saaha o heedi o wawa arde o waɗanno waɗi ɗo enne ni beele tawtorede gargol ɗo ɗinayyi ɗum ɗo komin mbaɗi ko hunde udditinide dendagal Sénégal naaɓe kala ɗum ɗon gandon tan ko Sénégal naaɓe kala jeeyi ɗum kala jiɗɗo tan ene wawi arde heɓa hen hay onon jaadiyankoɓe so ɗum jiiɗi oɗon mbawi hen heɓde journaliste ku ci bëgg mën nga no jiiruɗani ko sababu jonde amen ko wadde signinde convention mo ganduɗa hoore maɗa ko hakkude gouvernement Sénégal e ANIPL woni ɓe ganduɗa hoore maɗa kamɓe mbaɗata importé woni addude ɗo ene nayyi gummiɗe caggal leydi surtout France nayyi ɗi noon ko oɗo woni 5e opération momin mbaɗata ko opération mo ganduɗa hoore maɗa ko président de la république hoore muɗum yamiri walliti yo ɗum ɗon won mbiɗa jarno hen Mamadou Ba noon ko bandiraɗo musidɗo pamɗo gueɗe ɗe il faut yimɓe jagga hen daro hen nde yimɓe mbawa heɓde koye muɗum to banggue kosam e ko nandi hen kamɓe noon ɓe darnima no fewi ha yettima hande président wi ɓawdi kosam ɗam eɗen deppistoɗen hakke 70 milliards par hitande nde puɗɗi liggade joni affaire o ustima ha yetti feccere nde 53 milliards 53 donc ɗum tagui noon hande o wi ɓawdi o yi nafoore muɗum o ɓeydi o dubli woni ko waɗano subventionné kadi o dubli kadi ko aranno ko ɗum waɗi hande ko 2000 woni ujunnaji ɗiɗi temedde joyyi e naggue taw duñgue arata ga henna so Allah jaaɓi ɗum so yettima naata e leydi he ma wallu yimɓe no fewi to banggue kam kosam eɗen ɗamini hankkadi en gonta addu kosam gummiɗam caggal leydi ɗum waɗi importance oɗo ndeɗo jonde hande subvention ko 2 milliards 500 millions président waɗi disposition pour wadde subventionné tawi naggue jarano joni ko million ngaji ɗiɗi président waɗi million o voilà ko ɗum woni